Seren Fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Seren Fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bandiraɓe julɓe, min calmini on, min juurima on. Min mbiyetemi ko Hamidou Ndiaye, vice président commission d' organisation COD. E caggal yettere Allah e juuɗe Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, emin jetta halifa men ceerno men ceerno Ahmad Tijani Ba, halifa Madina Gounass. Ene mbiyi yo juutnomo juuɗe wondire cellal bijahi seydina Mouhamed. E caggal nde min gummi Dakar, min gummiri ko e commission yamirore COD ene wonde commission d' organisation foof. Min gartane min gaddi auto ji ganduɗa ko L200 ji addude commission d' organisation wonɓe ganduɗa kadi totta ko transport pour ɓe gara beele golle ɗe wawa yajde. Gadde kadi min gadde forte délégation guila heɗɓe banggue plomberie o hay électricité o hay woɗɓe géré affaire mbarodi ndi e foof dal gari ɗo, surtout noon ɓe ganduɗa kamɓe mbaɗi géré bal plomberie o, kamɓe ni COD addiɓe gonga, mais kala ko fate golle dakade e mbiya ɗum subale ñala ɗum. Ɗum eɗen jettaɓe hen no fewi, e mbiyatan yo Allah junnu ɓuuram wadden cellal haaɓe jiiɗa ɓeydade mawde. Goɗɗum kadi somin gari ɗo amin jippino hoɓɓe hewɓe e nokku COD o, guilay hoɓɓe ceerno ganduɗa ko sérifaɓe ummoto partout. Ɓe mbawi wiide ɓurɓe teddude sérifaɓe ene mbawi ko ɗo mi jippoto e Daka o, min bismoɓe kadi e nokku o. Goɗɗum ɗum kadi ko fate alhaali restauration, ɗum ko min yaccako hen ma chef de cuisine woni Matar Ndaw mawo ar hen. Eyyi banggue logistique o kadi kala garɗo ɗo ganduɗa sa jeeyama COD min jiiɗi ganduɗa nokku o e ɗiɗo duuɓi ɓennude foof min kewino defde ko Madina Gounass. Min jii hikka emin mbaɗi feere min puɗɗo defde ɗo e nokku Daka o. Si so defama ɗo ne wawi ligguey o ɓuura yawde, ɓuura kadi ɓaɗade nokku o ganduɗa ma ligguey o ɓuura fewde. Ɗum woni sababu hikka min puɗɗi defde ɗo. Min ñaagui Allah kadi so tawi ko barmeji ɗiɗi ha tati ha nayyi min defata ɗo e duuɓi yo Allah waɗa min mbatta defde barmeji temedere taw juɗɓe foof no keeƴa hen, taw ni wona hoɓɓe tan taw ko Daka foof. Eyyi ɗum wasta hen, mais ko ɓuuri hewde dole kam ko COD naɓe kamɓe piyata haliss mabɓe. Eyyi bureau COD no fiya, commission d' organisation no fiya, bureau COD no fiya, commission d' organisation no fiya. Wasta noon balle goɗɗe noon yimɓe ne gara balla min, ɗum kam wasta hen. Mais ko ɓuuri hen hewde dole ko membre uji COD piyata haalissaji mumen. Kala matériel mo jiiɗa ɗo ko commission d' organisation COD ɓen piyi haliss mabɓe coodi ɗum e inde yamirore COD. Kala matériel mo jiiɗa ɗo foof ko noon wayi, no uddiri partout. Eyyi tawni wona Dakar, guilay région ji partout e mbaɗni cellule aji ganduɗa ko ha Fouta ha Kaolack ha Ziguinchor ha foof. Emin mbaɗa era on kadi ganduɗa kala jiɗɗo jeeyede commission d' organisation COD aɗa wawi jokkodirde min Hamidou Ndiaye walla jokkodirde Aliou Coumé secrétaire général, min mbaɗa feere min binduma pour mbawa wadde inscrit e commission d' organisation inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. On min salmini on noon foof wonɓe ɗo, eɗe salmina aussi groupe foof mo liggodtomi o, kamɓe foof kamɓe guiɗotomi yettude taw hotomi yettude ardiɓe min ɓe, par ce que ko kamɓe ballodiranmi, kamɓe liggonotomi ɗo, ko vraiment ko kamɓe guiɗotomi yettude. So ardi ɗum foof mi yetta yimɓe jetta Allah, enen jetta ceerno men ceerno Ahmed Tidiane, enen ñagotomo yo Allah juutno balɗe makko wadda hen cellal. Eyyi comme ko namdiɗa ko minen goni ɗo hen e ɗum ɗo ɗum ko duwaw jabaɗo woni ɗo hen, par ce que ko wuuro min defanno, min ñaagui Allah Allah ɓeydo yañude ɗum ha akkisa Allah no duwawo men jabama hamin batte do yoraɗo emin defano ko men mbaɗeno gestionnaire ko men emin liggo minen foof noon ala minen foof emin liggoɗo vraiment te liggey pamodiraɗo mbi neɗɗo foof mo mbiɗa ko ɗum no foti wadde kana ɗum wadde ten minen foof min nandiri nder ko min e fijirde dow jaale fijirde jaleɗe machallah ɗum woni ɗo hen. Eyyi ene weeɓi weeɓani, ene weeɓi, ça veut dire que saɗa waɗi hunde anniya tan ene weeɓi. Weeɓani o ça veut dire que ne yimɓe foof ne gandi kinguleki eno wayi e tampere gongoyde foof no wayi fawde barmeji poɗɗi ni hen, hirande e bottare guila subaka ha jamma aɗa woni hen, kaccare hirande e bottare e kaccare aɗa woni hen. Ɗum woni ko weeɓani ko. Ene weeɓi noon ko saɗa jogui annima mo mbatta aɗa yaadi hen, te kadi andi kadi ko julɓe ñamminta, aɗa andi ɓiɓɓe julɓe ñamminta, ko taliɓe cheikhu ñamminta, vraiment ana wondata ko ɗum woni foof weeɓade dow maɗa quoi. Ndemin pini fof min pewa barmeji nayyi hirande e bottari. Kala garɗo e mo arani, par ce que min ñammina tan min jaltina boole min dokka wonɓe boole ne jeeya e arɓe yela ɗum ɗo kala garɗo e boole min dokka ɗum ene jeeya ene ñama ne jara. Seren Fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Seren Fuuta lillahi haajettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas.